Yeah. Good job, Ratty boy. Good job. Family, good job. Don't mind, huh? Vraiment. Bandiraɓe fulɓe Ratty boy vraiment eres grande. Yalla suurel giɗo gaño vraiment Ratty boy golle ma mbaɗi fayda onon kay hande alaji kalanteɗo ɗo Ratty boy ko woni boy artiste joɗani ɗo e nder Italie ko jeeyaɗo tonto Gambia people yimɓe Gambia fulɓe Fuladu kala pullo ɗo mbawɗa wonde bandiraɓe en jii ɗum wona koko yombi ɓay min déjà mi ɓantira hoore am min mi wawa wonde hay suudu hewndu yimɓe mi wawa yen donc ino waɗi fayda so en keeɓi neɗɗo baaɗo ni bandiraɓe gokken ɗum gueɗal mum gokken valeur ko mbo watta ko way vraiment ɗum yombani donc vraiment Ratty boy a weltanama golle maɗe mbaɗi fayda nangue ko holla ko yonnata vraiment nangue ko holla ko yonnata donc son waɗama lancé après mbo yahan tawon to YouTube onon mbawi natto YouTube onon foof waɗon abonné e dow canal makko YouTube on jii min toujours mboɗo waɗa vidéo ji makko Facebook TikTok am ɗo YouTube canal am YouTube foof mboɗo waɗa hen partagé no waɗi fayda bandiraɓe nanganen ɓeɗo men sukaɓe surtout Ratty boy family yalla danduma giɗo gaño walla surma giɗo gaño toujours mboɗo yammano jokku golle Ratty boy eres grande. Vraiment girlfriend mbira ko amna solo vraiment Ratty boy ana waɗa golle Gambia people vraiment jokke Ratty boy yeah Ratty boy you welcome vraiment yalla suura e giɗo gaño donc vraiment Ratty boy min ko mbamami tawi yide toujours ana andi an ko a neɗɗo soppulo ardo vraiment ko a neɗɗo moƴƴo donc ɗo waɗi fayda toujours hay espagnol weɗo noon ɓe mbita neɗɗo o kala ko gonɗa toujours lo pied en el suelo manam koyɗe ɗe toujours yo mem leydi andi woɓɓe ɓe watta tan ɓe waɗa koye maɓɓe bañeto ɗum woni moƴƴani neɗɗo o toujours an foti jogade koɓe mbita la humildade manam neɗɗo wata ɓurno wata mawnuna beteeri ina waɗi fayda donc vraiment golle maɗe mbaɗi fayda Ratty boy vraiment chapeau.